Yo kisiyee Allah duumo ka wontirɗo musiɓɓe. Miɗo weeɓitani en ɗo sittiji yogaaji, hinaa ɗii ɗoo tun, kono ɗii ɗoo kan no tawaa e sittiji ɗi yahataa ƴewtora ko ko wiyetee mbodo, vidéo maa ɗum image, anndaa si tawii hii ko goonga maa ko intelligence artificielle. Parce que hanki en hi'ii o dundaranke ɗoo, hiɓe weeɓiti mbodooji makko, woka ka page makko kadi officiel. A ɗaynay neɗɗo gooto, maa ɗiɗo, maa tato, kono yimɓe ɓen fof a waawataa ɓe ɗaynde. Ka aduna on fewndii ɗoo hannde, weeti, weeɓi. Wonande neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, hinaa jofinɗinoowo hoore muuɗum. Parce que woɓɓe no ton, kala huunde ko waɗaa, ɓe senndindiraa foññe foññe colli. Ɗii mbodooji ɗi yi'oton ɗoo, parce que no woodi application ji hara ko yoɓeteeɗi. Kono ɓaa ɗon anndi yimɓe men ɓen kadi yahugol ɗo abono e application yoɓa 60 euros, yaani 59 euros et quelque, maa ɗum 100 et quelque, ça dépend application on e sariyaaji maɓɓe. Yimɓe ɓen no aami ɗum ɗon. Parce que no woodi application ji tawa ko yaa yoɓu, kono kala mbodo maa vidéo mo yolluɗaa ɗon, ɓe yeetoto ma ko laaɓi poy. Sikki sakka wo alaa, ɓe anndina ma si tawii ko mbodo goongaajo, e si tawii ko moƴƴinaaɗo, ko intelligence artificielle o moƴƴini mo. Jooni non, ɗii sittiji ɗi mi weeɓitani en ɗoo, no woodi heewɗi, naa ɗii tun goy, ko ɗii ɗoo kan no tawaa, hiɗo waawi yahude. Kala mbodo mo hiwɗo, mo on hoolaaki, ɗum hay si ko min. Yahon consulton ɗoo, ƴeewon anndon. Parce que hanki en hii mbodooji no jinda ɗoo. Hee, min numa blogueur ko anndaa hay huunde yo. Hiɓe yalti, ɓe yolli o piège. He président on, he vacances, waɗi ni. Wallahi, ko hakkundan e Allah mi wonen e wiide. Fewndo ka fewndiɗen ɗoo, image ji ɗi intelligence artificielle on waawi moƴƴinde ɗin, ko wallahi. Si tawii na wano site ji, maa ɗum ko neɗɗo hara ƴewtoto moƴƴa. Parce que ko heewi kon goɗɗi ɗi ngadi ɗi moƴƴinay haa moƴƴa, ɗi raatata. Si a wattanaa liila, a sennindirtaa. Jooni non woɓɓe wo ko aruɓe haa he'e, annduɓe piiji kadi, duwaaɓe découvrirde piiji, weeɓitana jamaa on, ɓaa ka aduna on fewndii ɗoo, fewndo ɗoo. E fayda ko ɗum wiyetee yiitude fii kala Guinéenjo faalaaka yo yiitudu. Parce que sa yi goɗɗo no kupana ma internet, anndu on o faalaaka ya anndu ko woni e feƴƴude e winndere nden ko. Ko ya wonu human binne. Ɓen no sikkude haa jooni ka aduna o fewndii ɗoo, ko jooɗagol huɓɓina RTG habbo journal 20 heures ma 22 heures, jooɗoo ndaara ɗon annda ko woni e feƴƴude leydi ndi. Ɗum fuutiino, ɗum feƴƴiino, gooto waɗataa ɗum hannde ka aduna o fewndii ɗoo. Hannde ndaare hay ɗi teleeji num France 24 en, TV5, ɗum fof jooni ka internet, ko ka téléphone ji yimɓe ɓe woni e ndaarde ko ɓe watta ko. Gooto huɓɓinta ɗo écran wi mum jooɗo portino bimbi subaka e ndaarugol France 24 annda ko ɗum fewndi. Ɗum ko e komoyaagal woni. Hannde téléphone ma on ko ya huɓɓi mo naata ka site ji, ndaara ko honɗum fewndi, si ko kala ko humpaɗa anndude ko honno aduna on fewndori, e nder quelques minutes a gayni, fowtoɗa. Kono jooɗagol ɗo ñallal ngal fof huɓɓina teleeji. E journal aray ko e 14h00, 15h30 ɓe fuɗɗoto journal. Ɗum ko an anndi, ko an haa jooni hiɗa heddori ɗin piiji. Fayda jooni yimɓe ɓen hay affaire o télé sokka juuɗe mum e nder cuuɗi mum. Nara ko siɗa jogii paykoy ko koye ndaarida o dessin animé. O ngelke. Ko dundaranke on weeɓiti ɗo kon. He, no, hanki kadi mi ngalɗi. Wallahi, mi ɓurti ngalɗude. Blogueur ji no yalti no haala. Woyi, he, président on, ela, yo. Wo non ko ɓe yaltata ɗo jonna yimɓe kadi info. Musiɓɓe, e ɗi site ji ɗo. Si tawi ɗa anndi goɗɗi goo kadi, an kadi ɗa waawi weeɓutude. Yahon, mbodooji ko weeɓiteteeɗo e piiji, yahon lanndo ɗon. Ɓe ɓanginanay on ɗiɗo a alaa yoɓugol. Ɗiɗi mi weeɓitani on ɗo yoɓugol alaa ɗo. Maafiya on accay woni. Si Allah salaaki, hannde kadi kala mbodo mo ɓe weeɓiti ɗo, enen kadi ene woodi ka yahete ndaɓɓite. Ɗon sikkude ko 1930 jama woni, haa jooni. On fenanay gooto, ɗiɗo, tato. Kono na yimɓe ɓen fof. No woodi yimɓe na kine maɓɓe ɗen ɓe yarita ndiyam.